Sobiraaɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo tif international, on mbiyama jaam waalo moro jaam hiire woro jaam wiyete on nokkuɗi ɗi mbaari sawtou Abdoulaye Hamady Sall ari ɗo ittina nokkuɗi kabaruji ɓurɗi tengtude e nder ndeɗo no yontere sikela. So tawi en kaali ɗum no woodi kabaruji kewɗi kewɗi tengtude, kono noon ɗum faaɗi tan ha no fewi sa ɗum jeeyi sababu ne waɗi en tongat tan ko nder noon. So haalama ne waɗi ko tewono finde mawni nden finde no waɗi ko toon ndenna leydi Mauritania hol ndenon finde ko ɗen ngendiyankoɓe tinanora ganduɗon hon darde muɗum e golle muɗum e ɗemgal pulaɗe kala ko yewti hono ɓiɓɓe leydi Mauritanie ha tenke ɓaleɓe. Ko noon neɗɗo foof so lañi banggue mo tekkinto on woni hono jiggo tafsiru jiggo ceno jiggo tafsiru jugge ne wayno kanko ne en wayno gurdam makko fo wonno ko ɗemgal pulaar kadi sikela woni wonande gueɗe kewɗe woni bo golle o gollima nder leydi Mauritania. Sibone ne wawi feede on meɗi wonde jagorɗo walla meɗi wonde ministre koye nder ɗon nan caggal ne rewi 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 hawa udda e wonande hono dumbirdu wallata caggal ɗone kadi wayno nde o sanki to nde wayno gila nden hawɗone saaha gueɗe makko ɗe mawɗi nde haɗo fewi ha no fewi sanne koye nder ɗon noon. To enayyi hono bakaw ɗon kadi wanko ɗon tigui boko mbotu makko dasa e nder ɗon ene wayno ɓen ɗon kadi mawni toon wona dendagal bandiraɓe haalaɓe haɓe gona haalaɓe ene wayno kanko saaha nde wurtino jomi ko nder wani ɗon mawninama toon. Holla mawnira koyto gueɗe dine l'islam oɗande ko yite jippinde kala wite defte alquran Allah tedduɗo hiɗi faaɓe mawɓe mawɓe kadi keeɓi hen tawtorede caggal ɗon kadi ha ɓende honande ko yite hono yewtere tan ɗen yewtere yewtere dendan kala ko wiyi toon ɗemgal pulaar walla ko wiyi toon nafoore pulaar walla kala ko wiyeti hono ɓamtare nde o darino e golle makko e balle makko. Kanko ha joni hono jiggo tafsiri jiggo so wiyama noon ɓamtare pulaar walla nafoore pulaar ene wayno kanko jiggo tafsiru ene wayno kanko so yiyama tan ene wayno ko pulaar yiyetee ɗum tagui kanko so wiyama yewtere makko hay sene ganduɗa tigui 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 toɓɓere nde eɗen mbawi ganduda kam pulaar n ɗon tigui rigui tigui rigui. Donc goto hono serembe meɗen on woni hono jiggo Amadou Seydi ne wayno ko on ɗon yewtanno kala ko wiyte on ɗeɗon gueɗe wonande hono wonande ha joni hono baaɗi meɗen golle muɗum e darde muɗum tiɗa ha no fewi sane woni gongo donc Amadou Tijani donc ene wayno kankone e kala saaha omo haalani en golle nde poti sifora saabu darde makko e golle makko ɗon bandiraɓe tedduɓe ne wayno ko oɗo ene seeɗa jinnoɗen sikela ɗum no ɓen ni en gartato e nde leydi Sénégal ne wayno ɗone kadi bomare mawde wonnode e kala saaha e ɗum atto e haqqillaji yimɓe ha tini ɓiɓɓe Sénégal naɓe nde ɗon bomare ko wiyama hutande ujunnaji ɗiɗi woni 2000 fade 2002 jafoɗen nder ɗum noon caggal nde laana cuurki mbiyeteko batol joola ummina toon e Casamance jaɓade toon wona Dakaru e nder ɗum en wayno laana kayiwde laana kayiwi nde noon pittaɗe kewɗe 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 kalkima hen guilayi e julɓe ha eɓe gona julɓe hollitama ni ko ujunnaji ha joni jiitaka. Kono noon ɓe kollite mbi ko ɓuuri tengtude laabde ko tan kam ko jagga maayɓe ɓe ko guillayi ɓuuri nanguru ujunere e 1863 1863 ko ɓenɗon sanki hen ɓenɗon sanki ɓe kadi ko guilayi sukaɓe ha e mawɓe guilayi julɓe ha eɓe gona julude noon nde waɗande kadi on tuma koye laamu Abdoulaye Wade wonno wonno jimɗo jagoɗo ko majoro boy ɗum noon banggue yo ban kala nde manitar nde yonti yimɓeɓene goyɓe kaddi kaddi bojji hollitama wonande yoga e wonande wone cahe ɗen cahen jiɗen wiide ko wiyete hono bamule guila hefreɓe ha eɓe gona hefreɓe ne wayno dowuji mbaɗama toon e guila nden haɗon sene wayno ɗum noon mawninama ha no fewi sane guila e Dakar hade banggue Casamance o. Heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo tivi international ene wayno so tawi ɗum haalama kadi koye nder ɗon kadi oɗo saaha ene wayno kalde ko wiyte hono banggue leydi Sénégal ko hen goɗen jaltani ɗum taw caggal nde Alhaji Macky Sall toɗɗi laamu kesu ngu yo ardo walla Amadou Tidiani Amadou Tidiani Ba Amadou Ba yo ardo ɗum gila nden ha oɗo no saaha wayi golle dardoɓa ni henne. Kono noon holli tamede wayno haare ɓurde tigui rigui darade nde nden haare ko haari daranide walla darnade kala ko yiite hono guetewɗe gueɗe ɓurɗe ɓurnaɗe en gueɗe noon ko wonande kono miskineɓe tinama gandama tampi ha no fewi sanne nde ɗum on hollitama enoon guuro ka ene tiidi ha no fewi sanne kala ko memɗama picca junggo ɗum noon kanko Alhaji Macky Sall holliti o wi ene wayno kala ko wiyte no guuro ka kala hen ko ɗo wawi wonde ma gueɗe ɗe gusti ha no fewi sanne nder ɗum ɗon kadi aɗan ɗon tan ko wiyte hono coggu loiji loi loiso loiso e hoore muɗum kadi ene musti ha no fewi sanne sikala ɗum ɗo foof ma wa ustede hen hanirta ni hen koye nder ɗum ɗon noon o wonande ko wiyte hono jagorɗen noon jagorɗen
wayno ko jimɗo jagorɗo jimmi ɗum nde ɓe ɗaddi batum amine caggal batu guddaɗa kan wallaji Macky Sall jimɗo jagorɗo on woni wona Amadou Ba wonande kadi hono directeur du cabinet makko e wonande hono jagorɗo keftanade kala ko wiyete e hono finance ɗon kala ko wiyete no coporeje wonande keftanade kala ko wiyete hono julagu ɓeyno fo en wawi en jooɗima ne jooɗi en batti hen haqillaji men fewi no fewi gaam yewde oɗo saaha walla peeje poɗɗe ɗaɓɓede e beele he guuro ka en usto hano fewi hano fewi sanne e sum noon mi ni bandiraɓe tedduɓe ene wayno natan to banggue dawrogol hewde famɗude ko wiyete hono Mimi Touré caggal nde Mimi Touré kañum geddi gaddani haala muɗum hande kala jaɗa haala muɗum haalete koye nder noon holletama wayno kanko hono Oumar Youm mo ganduɗa kañum gardiɗo kala wiyetano parlementaire hollete o wi so tawi tigui tigui laaɓi tigui rigui wonande kanko Mimi Touré ko geddi yoore feere artir ko wiyete hono poste makko débuté o ɗuma no wayno ko hunde teskade hen no fewi no fewi Allahm yo Allah maɗum waɗa Allahm yo Allah ɗum waɗata ko noon tinen gande ne paamino wayno oɗo saaha ko ɗum noon woni ɗo ni en caggam ɗo ne kadi sikki ala so tawi en kaali en naati banggue dowrogol en mbawa wasde haalde ko wiyete hono batu garwaningu wona ɗonɗo jagorɗo woni premier conseil des ministres nde haalande nonanne ko wiyete hono gueɗe Karim Meysa wadde ɓinguel Abdoulaye wadde meɗino wonde kalfinade kala koye noon jagorɗo towɗe towɗe ɗo nder leydi Sénégal caggam ɗo ne kadi wiyete hono Khalifa Sall meɗo ardade mairie Dakar kañumne halfinama koye toone gueɗe towɗe nden noon hollitama wonande ene pooti hankkadi heɓde haqqeji mabɓe ɗi haqqeji noon caggal ndeɓe coka nde alaysa kamɓe foof ɓe mbawa yafnede ni henna yafnede koko wiyete ono amnesty o no wayno oɗo saaha beele so tawi en jafnama beele goto mabɓe foof ene wawi wadde haqqe muɗum won haqqe noon ko beele ene wawi waɗoyde janggo jaam kala ko yoyti ono banggue taw ɗon banggue noon ko banggue ha joni ƴamde lefol hoore leydi yankagal noon ene wayno oɗo saaha kala oɗo jaada ko ɗum haalete ni henna ko noon sikkala ha oɗo saaha haqqillaji mɓeɓe ene tundi ha no fewi jeeyi haqqillaji mɓe ene tundi ha no fewi sanne hollitama yanade kan Alhaji Macky Sall beele kanko mawo yaɓano ƴamto lefol laamu ngol ɗo won dawal tata banggal walla ala eyyi kono oɗo saaha ene wayno ɗum noon tinama no fewi no fewi yimɓe ɓen donki andude beele ɗum ma laato walla laatota ɗum noon yimɓeɓe en donki famdeɗum ha ɗon saaha tinen gande ne wayno ko wiyete hono kabaruji meɗen to banggue ha joni hono leydi ko ɓuuri tengti ko ɗum ɗon jeeya hen kono noon kadi wiyete hono gueɗe tawɗon gueɗe ka gueɗe musde ha no fewi sanne ɗen gueɗe noon wonande accident ji wonande hay bomari bomare mawde mawde waɗi nder leydi Sénégal ne ɓalle ɗi tan kadi hakkille men nogasa tati largui taw ala ko yuɓe pittalle men so wona werlaji walla auto oji e nder noon hollitamen to banggue ha joni hono banggue si jawɗon kadi bomare mawde waɗi pittalle kewɗe ne waɗi keeɓi hen sankaɗe ni hen caggal ɗonne kadi to banggue Tamba kudawɗo ne kadi wawde pitali kewɗe caggal oto pelmodiri pitali kewɗe kañumen koyemen kadi keeɓi hen sankade nder hollitama e nder balɗe ɗi tan kadi won hakke 48 heures kadi won hakke yimɓe no gasa tati largui ne wayno kañumen foof keeɓi hen sankade kono kadi diwen ɗon to eno kawlak walla banggue kawlako ɗo ne kadi ne wayno caggal nde huuɓere yani nde huuɓere yani nde noon yani nder sukaɓe guila e sukaɓe ha e mawɓe yani e rewɓe rewɓe e worɓe nder ɗonen ne wayno hewɓe kadi cankiɓo hen yene hen gorni debbo cankiɗo o ɓim hoore muɗum sanki ima wonande tigguel jaranmo guel e hono joni tati ne wayno ɗum ɗon guel ɗon cukalel ganduɗa ko tigguel jarano guel duuɓi walla lebbi tati ne wayno kañum heeɓi hen sankar yimum sankima hen e babiraɓe men sankima hen yimmiraɓe hewɓe kadi ne wonno awdaraɓe keeɓi hen sankar ɗum noon o caggal nde hono maadi ndi nde yani nde ɗum noon waɗi ko kawlak walla eto banggue kawlak o bandiraɓe teddu hetiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international sodol ko Abdoulaye Hammadi Sare wayno ha joni ko yiti hono gueɗe meɗen ko yiti hono banggue jobbo TV international sikkela so tawi ɗum haala men jaal ha tonayyi to banggue Guinée Conakry cipten bandiraɓe tan ene wayno Moussa Dadis Camara saaha nde warno e laamu nde nder ɗo noon hollitaɓe ne wayno caɗele mawɗe mawɗe mbaɗino tone ho dingiral ngal binal coftal ɓalli mbiyare stade 28 septembre ɗo waɗi nde kene won hakke seppoji mawɗi mawɗi mbaɗama seppoji noon ko salade beele dawa ngal ena mbeɗa kanko mo waɗa ha joni ko wiyete élection walla ƴamɗe lefol laamu ngol walla ala ɗum waɗi noon kadi won hakke temedere capanɗe joyyi e jeetato e wonande cankima hen guila e rewɓe ha worɓe guila e sukaɓe ha e mawɓe caggal ɗum waɗne kadi wayande wona rewɓe koye mumen kadi worɓe jaɗi mumen pijji mumen naccano kam konngol ngol jafotɗon konngol ngol nder ɗum noon guila nden hayɗo ne saaha caggal nde laamu kesi ngu ari woni laamu wona oɗo ene jeeyaɗo Allah Mamadou Doumbouyaɓe kamɓe fof alay saago ɓe dewna e lawol koye nder ɗum noon wande kanko Moussa Dadis Camara ɗiɗo dumbunaji
ɗo duuɓi fof o wurno ko toone hono ko Burkina façon nde ɓartide noon kamɓe foof oɗo saha koɓe mofto yaawe ponno ɓe ñaawama ɓe jiiɗino ñaawedde ɗoena balle kono noon oɗo saha no wayno ɗum ɗon faɓɓitama wattama ha ñande lewru daroto ndu tino ne gande oɗo saha no wayno kamɓe foof kanko hono Moussa Dadis Camara ko jaggaɗo woni ko moftaɗo ko mbiyata ha jonno mandat de dépôt kono o wonani goto kadi yimɓe woɗɓe kadi no wayno limtinɓe kamɓe foof ene wayno ɓe jagguidama wiyede oɗo saahade ko jiɗaɓe ɓendude alay saago kamɓeɓe nangue soɓe nanggam ɓe ƴeewe janggo e jaam tawi ɓe poti ñaawe soɓe ñaawe holkoɓe ñaawete beele ko ñalawma beele ko lewru beele ko hitande alay saago ko ay wonde foof ma kuugal waɗ e mabɓe ko nder man hen wayno oɗo saaha paamen tan to banggue guiɗe to ko ni so fori jubben seeɗa to banggue hakkude leydi Mali e Côte d'Ivoire caggal capanɗe nayyi e jeegomo salateje jaggade to e nayyi no bama ko wuro laamor goo e nder ɗuma noon ko wiyte hono wonande Oumar Cissé ko e mbaalo gardiɗo ha joni hono dental dunde e africa kadine wonande hono Amadou Bor e woɗɓe woɗɓe nan jaaha koyɗe moƴƴe beele ɓeɗo en jaago ɓeɗo en walla ɗeɗo en solteje capanɗe nayyi jeegom mbeɗa en mbawa ɗaccende surtout no leydi Côte d'Ivoire kono en ɗaminaa tan ene wayno oɗo saaha ma maslaha wanni bandira tedduɓe Allah jaaro on jarama saago Allah saago ɓuron sawtu on Abdoulaye Hamady Sarr